yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV so e mawɗo debbo e gorko ha tengta yewtere men lewɗal communication on jettama on jarnama jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi fof en jettama e kuuɓal no kewmi wiide ni jadɗo e Abou Gaye jadɗo e Abou Diop mo yadane Abou Gaye mo yadane Abou Diop mo yadane parte Samba mo yadane parte Demba ñiŋoɓe ɓe ɓuccoɓe ɓe eoncoɓe ɓe aybinoɓe ɓe fof e yennoɓe ɓe onon fof en jettama on jarnama jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi en calmini lewlal communication dande mabɓe mantinide en jetti Djiby Dieng wondude Ali Fall noon Alaji Abou Gaye en garti e yewtere men lewlal communication gonɗen koye yewtere sakkitere so Allah lamɗo jaaɓi e rumo campagne électoral saabu ñande sappo e jeeɗiɗnde alet koko wotete altine so Allah lamɗo jaaɓi tawa ko fuɗɗima andede talata sen gartoy ɗo tawa eɗen dokka koyte ko résultat so jeeɗo ñaawi tokata calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengte yewtere men lewlewal communication e tokata Allah jarama a jarama caggal nde calminɗen bandiraɓe bismiɗen ɗumen e bismago heeso hono no gajorin ɗen e kala saaha so tawi oɗo waktu heedi e yewtere meɗen salminde dendagal bandiraɓe e wideɓe en garti hono no gartirtuno ɗen rokkude jiyanɗe men wadde ɓetoji meɗen hakke hakkillaji meɗen hakke gandal meɗen ɗo haaɗi e ko nder ndiɗon mbaadi jiɗɗen yewtude no mbiɗani noon ara koye ciltirɗi saabu so tawi heewi ko balɗe tati keddi walla balɗe ɗiɗi keddi saabu hannde gonɗen koye talar ko alarba e alkamis aljuma jamma ko fofte campagne o gasata so tawi woni minuit ñande aset nde foftete alerte dawre woteji ɗi ɗum noon firti ka hankkadi ko saaha o heedi e firtinaji ɗi nana ɓeydo fonno ko ustade kono noonne kadi ko noon tan mataw kala no bawɗi piiri ko noon tan leworte haade men nadde yewtere nde e tokata e hirde e hirande elle ndeke yoga e bandiraɓe ceertane tuuyo laccire ha koye kosam ɓirɗam eyi ko gonga hirde nde waɗi fayida no feewi kono min cikkumi mataw ko erago ngo ene ngakki yajde mataw saabu ko ari toon ko so Allah ko yimɓe waɗɓe fayida pottiri toon kadi hay sinno tawi ene waɗetano ene gasa taw wona hono ndiɗo mbaadi kadi wona ko duumi ko neɗɗo goto tan ummo tan hande mbaɗa teddiniri on bisimilla moon kono noon ƴettude han eɓɓore wiya hankkadi kala lewru ko ɗum ɗo mbaɗan waɗana ɗum étude waɗana ɗum projet ƴewana ɗum budget nana e nokkuji mawɗi e waɗe kadi e nokkuji mawɗi kanko bañiraɗo debbo Sali Dia o addi jaɓɓal kesal o addi jaɓɓal kesal ɓe mbi ko lacciri e haako e tew ɓe mbi ko tew e haako e lacciri ko sende lacciri e haako e tew e haako eyi aɗa andi so wiyama lacciri e haako e tew ene gasata ko lacciri ndi ɓuuri hewde haako ko rewi hen tew ngu ɓuuri famɗude eyyi kono noon so tawi wiyama lacciri walla wiyama lacciri e tew e haako lacciri ndi nanɗon tawat ko tew ngu kadi ɓuuri hewde e haako ko ɗum ko windande hesere eyyi wadde noon kanko o waɗi ko lacciri tew e haako wadde haako tew ngu ɓuuri hewde haako e lacciri ndi tew ngu ɓuuri hewde e haako ko e lacciri ndi kono noon so tawi a welama e nder henni no addirani sa yiɗi aɗa wawi faltade tew ngu tan ñaama sa yiɗi aɗa wawi faltade haako ko tan ñaama saabu ndefu ngu ko fannu goɗɗo keso sa aɗa mbaɗa kadi laccire kosam tan saka wella laccire kosam ndine kadi no ardini tokara ene hawre sunna hay sinno wona farilla mboɗo andi kam an e hammeli mi wondi so yimɓeɓe jiyanoma mbaɗa musidano ala aɗa andi min Sali o janfi kam woni o janfori kam ko min mi ñaami laccire haako hami gayni mi hirtima hami gayni min kewnom ko so tawi mi ñaami laccire haako mi yawata fawtude hen kosam mbiyan ko ha haako ko jooɗo so ɗum ala so tawi mi ñaami laccire haako mi fawi hen laccire kosam tan mbiyanmi ko haako ko laccire ndi ɗon irtodirto hankkadi bonna haako eyyi
ɗum waɗi kemu ko joɗade ha ɗuminina kamɓe Ousmane Makali en ɓe gandi galle mabɓe samedi fof ko toon kirtorem laccire haako galle Abou Aw aljuma fof ko toon kirtorem laccire haako donc ɗum ɗon bani minen yontere fof ne waɗa balɗe ɗiɗi yo haako hirta galle yo haako hirta galle muɗum donc ɗum concept amen minen Baro Kane en minen kam noon min nawata no nokkuji mawɗi min wona noon no kiraɗe no waɗa ha moƴƴini kono e galleji amen ɗi kam ko noon min juɓɓinanno ɗum aɗa andi lewlal communication ene waɗanno ɗum kañum hoto kono hanni koye hoore mum wona no Sali Dia waɗi ni minen ko hande oɗo weekend ko galle Kaare Kiroy tan laccire haako weekend goɗɗo galle Hammeli walla galle Ousmane Makali janggo non ko galle Abdou won ɓawo janggo ko tel galle Abou Ndiaye ko hono noon yaranno donc ɗum ɗo so tawi ari ko mbadi kesiri ɗum to ko yimɓe wowodirɓe wonduɓe renduɓe golle ko kañumen tan ɗum ɗo noon ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa o ummo Matam o ummo Kanel o ummo Tamba o ummo Kédougou ode musidɗo mum ode bandum gara potto ɗon ene foof gueɗe ɗiɗi nan ɗon gaga ñamde ha haare nde gaaci ɗi nan ɗon kadi yanti hen kadi kesam hesemagu ngu neɗɗo foof garɗo ma dañ keso mo gandodirɗa mo jokkodirɗa jotodira e muɗum pour en cas janggo e jaam ɗum ɗonne kadi waɗi e hirde nde wadde mbimi Sali Dia jinmi funtude mbimo min noon mi hirtaki o wi ko hanma hirtade mbimi ñamata lamɗam jamma mbawa nokkanadema o nokkani jinnomi kay ko meto maw nokkanam meto maw moftanam haako so moftani kam haako e laccir somi are yaade mi mofa mi nawra somi yeehi mi haccito ɗum kono noon mbimom noon o wi wona gonga par ce que palar nana jooɗi saram palar o noon mbimom wona min jeeyi palar o ko goɗɗo jeeyi ɗum kono noon o famani ɗum hay so famini o nanguirma to min jarum hen ko jaljali han kono noon min ko fijirde e jaleɗe kono noon ne kadi wondude e gonga gajata ƴaɓorguel gonga tokara e wiide tan ɗum ɗo so tawi dañama jokki ko hunde wonde fayida no fewi won windiɓe a haali kewal yimɓeɓe kono kadi no pamirta yimɓe comme koye campagne tan ɓe goni ko wonde campagne o saabi ɗum yimɓe hewɓe garan saabu campagne o kono ko ɗum yawti ko yimɓe hewɓe nana bindo guila hanki fay hande holde nde wattata ɗum wattata e jettimo kanko Sali Dia e dow inde dendagal bandiraɓe fulɓe foof ha tengti e diwan mo Matam ha tengte e Agnemeji soɓeɗen gandi Agnemeji ko hunde mawde e nder tarikaji men hayt noon Agnam liiduɓe ɗo jeeyaɗo en jetti kadi Amadou Fall mo ganduɗa kañum jeeyi nokku o kadi ko ballidiɗo Amadou Fall kadi jogui nokkuji kewɗi e nder duuɗe Saloum he en jii toon nokkuji ɗi waɗi ɗe jaaɗen dangan Sambou taccuɗen en jetti Djibi Dia en jarnamama no fewi no fewi no fewi e ɗo binde bandiraɓe men Subalo Madina naɓe bandiraɓe men Kenene naɓe bandiraɓe Aram naɓe kala ɗo falɓe goni kamɓe fof en jettiɓe en jarnamama horo mawnin ɗum noon tan ko faal tan aɗan junno no fewi de sile colni heeɗi made toga sile kay wona bagas a jarama ka moƴƴu no wayno toga paɗen koye e yewtere nde hadde ɗumen jetti musidɗo men sey men Habibou Sy mo cuuɗi meɗen Diatar gardiɗo institut biyeteɗo Darul Iman docteur Mohamed Habiballah Sy o jarnama no fewi no fewi no fewi no fewi e yidde makko e golle makko e balle makko dandude ngal ɗo gollogal ngal ganduɗa hokki mawɗo dañi champion to banggue Qur'ana to Malaisie idinade Sénégal koye juuɗe makko wona goho wona ɗiɗi wona tati ko wona ɗum ko ngal ɗon duɗal jibini fodde duuɗe capanɗe e nder Sénégal e caggal Sénégal jangguinde momtuduma binnagal aɗa jangga aɗa hoɗi aɗa ñaama aɗa ñamto aɗa waɗa coftal ɓalli aɗa jangga anglais e français aɗa jangga arabe aɗa jangga Qur'ana aɗa waɗa ha joni kala ɗemgal ɗum ko hunde mawde wonde fayida no fewi jettimo jarnima moom kanko oustaz Habib mboɗo heewiɗo ndiyam fande makko wawi cakkudam oɗo wutti kadi ko ɓooyɗo kanko kadi ñanten ɗum ko ɓooyi jarnima moom en jettimo jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi kono nan ɗum ko to en jetti Mouhamadou Sammodi Diayga
mboɗo anndi wonno koye jillu toon to diwan commune Ndiayen Pendaw to o yettama o jarnama kanko e Abdoulaye Hamady Sall yaadi makko kala kanko woni sababu noon hakkude men Cheikh Hassane Cissé gando mo leydi Mali soɓe jumani koye diwan Mopti e sahaji muɗum en jettimo en jarnimamamo sen kaali Hassane Cissé diwan Mopti e Mali en jejjita ceerno Mahamoudou Cissé Mabbo yalla yimomo yafoma harnamo aljanna o jippino ko galle Alassane Sérif Joppol ɗo en wima yo Allah wat toon fawtode makko kanko Mamoudou Cissé noon ceerno Hassane Cissé kanko joɗaniɗo ko ɓuri hewde ɓiɓe malinaɓe woni jaatigui mabɓe suka hen e mawɗo hen debbo hen e gorko hen caɗele mabɓe soɓe jogui koye makko ɓe molloto dañal wonko wawi nafde o jaaɓi o wonani ɗo leñol makko o wonani ɗo malinaɓe kala jamma e ñalawma suba kay kikiɗe e kanko Cheikh Hassane Cissé o salminama salminago needi e salminago teddugal kanko e wondi makko kala ɗon calminten ceerno Amadou Ndongo ko musidɗo makko ko musidɗo men ko malinajo ko almudo e galle Cheikh Oumar Foutiyou jungo ñaamo ceerno Bassirou Tall noon ceerno Amadou Ndongo e ceerno Alassane Sall ɓe calminama ɓe juurama ɓe jettama toka en mefti seeɗa usten station ngaji men ɗi hade men jaggodirde ko ɗum waɗi en kaali laccirdi en kaali haako ko e gotode ko kono toka ilam jippitima goye kewɗe boni galleji kewɗi boni ndemanteeri yeehi won balle gadda en jetti ceerno Madani e wondi mum en jetti APK e Habibou Diallo e Alassane Ba en e Chérif Haydara en won kadi ko laamu fonno beele yettima walla yettaki ko wona ɗum ko ɗanle ɗe ndewani lawol bappalel woni guinol golle janiyankoɓe oɗo dumunno hay sowona bappalel naaɓe tan pittali kewɗi jeeyi hen ɗum ko ɗanle ɗe ganduɗa ko ɗanle ɗe ndewani lawol yonte campagne saket ko hen gonɗen puɗoɗen bappalel naaɓe ɗe neldaɓe duwaw e yaaɓeɓe eɓe gona bappalel naaɓe foof yo Allah yimoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna amin tokara ko waɗi toon to bappalel to ko hunde musde no feewi kono noonne kadi waɗɓe ɗum ɓe ko jottorinoɓe ɗum aha sabu so tawi wonko aɗa waɗa gueɗe ɗiɗi aɗaminta ɗum hen wadde réussir e wasde wadde réussir eyyi gonko gonga eyyi so tawi noon a waɗi ɗum e hakkille maɗa han kala hen ko ari an kam wona ha bettere ɗo maɗa wonɓe gandanɗa hoore maɗa ne kadi tinnoɓe ɗum kadi wona ha bettere ɗo muɗumen kono noon ko wawi hen wonde foof tawde woni artama ha ɗo ko wiide ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa jinnaɓe muɗumen nana keddi kamɓe yaɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe amin jinnaɓe heddiɓe yo Allah rokkuɓe no ɓe muñiri yo Allah lomto lomtina kala ɗo ɓe keedanno yo Allah heedanɓe ɗon amin to o toon banggue ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa kaalaɗe kaltaɗe kono noon e kala saaha eɗen dippa ɗo dippunoɗen kono noon seera ha e hesɗitinede e kala saaha woni holɗum to banggue ɗanle ɗe en mbi wonde ala laamu mbawgu arde par ce que so tawi a ƴeewi nguɗo laamu wonko haalanno e ɗanle ɗe hade mabɓe jooɗade kono tuggude nde ɓe jooɗi fewde ñallangal hande ɓe tataki hen ni ɓe jiiɗani haala muɗum yo haale tene kadi ɓe meeɗa haalde hen te sukaɓe ñande foof nana jaaha laaɗe ñande foof nana jaaha aɗa yiya wonde laana ene teeri tawa jippinta ko mayɓe kono noon won soppiniɓe ene ɓitti sakkotaji ene paadi ha ɓeɗon mayɓe ƴeŋtine kañumen jolta e kaɗon laana jaaha wadde noon ɓen a wawa hangade ɗumen a wawa hadde ɗumen yaade kono noon ko wawi hen wonde fof kam kamɓe bappalel naɓe eɗen mbiya wonde yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna Mohamed Ndim directeur programme en kañum won musidɗo men goto ursi hen eɗen nelde mo duwaw kanko Mohamed Ndim jaaɗo yo Allah yimɓe ɗum yafa ɗum harnamo aljanna e woɓɓe hewɓe yaaɓe hen en neldiɓe duwaw eɗen duwano hen Gawsu Diako nde tawno ko yihi ko ɓuuri hen hewde ko hakkude miñiraɓe e waɗiraɓe ɗo makko ɗo Madane Diop en galle Gakou en neldiɓe duwaw kamɓe ko galle mabɓe en neldi ɗumen duwaw Ibrahima Daouda Sarr Aram miñu men nani jeeya hen suka Aram naajo ɓen fof eɗen duwano ɗumen e ɗiɗo jaali tokara so tawi noon en garti to banggue ilameje ko gonga kono hade ilameje ha joni en duttoto e duwanade Mamadou Moustapha Ba eɗen gandi oɗon fodde duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi gollaniɗo laamu leydi ko faati e ngaalu arti ha ɗo hawri e joomum gila ñande nayyi lewru ndu ha e oɗo ñallangal hande e koreji muɗum donki yo keeb goski muɗum saka joomum wirnoye hakkillaji mbawa yowtade iwta oya banggue ketta oga banggue golliɗo ne kadi golle baɗɗe fayida dañƴo seedan faguji kewɗi wonande yimɓeɓe e nder leydi Sénégal nde mayde makko nde yani ala keddiɗo wona
pouvoir wona opposition wona sehilaɓe wona hoddiɓe ala fof mo waɗani e makko windande walla mo konngol muɗum rewani e makko gorɗo ko laaɓɗo nunɗuɗo coftuɗo jarlihiɗo yeehi ɗum en nani ɗum ha e chargé de mission FMI Fonds monétaire international wawi joɗade settade e makko seedam faago bangu fayida wonande e golle ɗe o golloto ko fati e ngaalu kono noon hande o laamu nana jogui e goski makko wi wonde woppata holko waɗi ɗum won sikkeji ɗiɓe jogui wonande e mayde nde gueɗe ɗiɗi noon ina goodi tokara ko hen gotal tan wawata wonde neɗɗo mayiɗo henna e leydi ndi waɗanama certificat genre de mort waɗanama certificat no joomum yaltiri waɗanama certificat no ubbira e ɗeɗon gueɗe fof hay mbubu ɗojjani kono noon nde wonde yimɓe potani dille mbawata fodde gonga fotta mayde Mamadou Moustapha Ba fondetake e mayde Kallundo Mukil e so tawi en jii ɗum kanko Mamadou Moustapha Ba o sankima toon to leydi Farayse caggal nde ummi ɗo yaade safroyade kono noon ko wawi hen wonde fof o hawri e ladial laamu Farayse médecin ji muɗum procureur muɗum e yimɓe muɗum laamu e fof mbaɗi toon ko ponno wadde neltiri goski makko ari ha ɗo procureur mo leydi Sénégal nankima hen wi wonde o wirtine hake saabu won sikkitare nde jogui e mayde nde so tawi wiyama noon won sikkitare jogui e mayde nde ko gueɗe ɗiɗi goodi jomum ko bartiɗo walla ko baraɗo goɗɗum wawa wonde hen tawde kay wiyama mayde nde wona mayde kala tagaɗo ko maayo wona nden mayde o maayi ala o so tawi ɗum ɗon wodani tan joom ko gueɗe ɗiɗi tan goni hen ma woni ko baraɗo walla ko bartiɗo en gandano holko woni hen nani e juuɗe procureur kono noon so tawino ko sago tawde woni autopsie gadana o yalti yiyama goɗɗo kadi yalti yiyama tokara ɗiɗi jalti signature uji muɗum gona goto te fof wiyama koye goto ummi ɗon ene addani hakkillaji ɗi sikkitade neɗɗo noon kañum jeeyi hakkille muɗum hay goto wawa wiidemo wonde alay saago jaɓa ɗum ɗo alay saago caloɗa ɗum ɗo nde wonde hakkille wawne hake kañum ko jaɓi ko ɗum tan jaɓata heddo noon ko hollitma ko jaɓi ko walla wasa holliddema ko jaɓi ko e wonko heewi ko haala e gurdam makko tuma nde laamu Macky Sall yani wonde wonko waɗa falsifiyama kayitaji falsifiyama chiffre uji koppareji gujjama e fof eko abbi hen en ganda ko nder woni kono noon eɗen jogui hakkillaji meɗen miijade hen eɗen jogui ɗemɗe meɗen wawde haalde fodde ko poɗɗen haalde hen meta noon ko kaala hen koko noon walla wona noon kono kam eɗen gandi wonande assemblée janɗo o 14e législature o eɗen gandi hakkude makko e député ji ɗi way kono ko mbayni ko wonno ɗon ni saabu konngudi makko cakkitiɗi ɗi pillini e nder réseaux sociaux ji e nder télévision ngaji Sénégal e caggal leydi fof kono noon ko wawi hen wonde fof tawde woni nani e juuɗe laamu te koreji makko kolliri wonde emina jaaɓi emin keddi e ko procureur wi kono noon sinno ko sago amen min keɓa goski amen min birna ɗum min kebla ɗum min pewna ɗum min birna ɗum hakkillaji amen jowto saabu so tawi jomum wirnaka ñande foof mayde nde ko hesere ɗum muɗumen ɗum noon eɗen mbiyata yo Allah rokku no muñira jama tata yo Allah hokkat no muñirɗen no mbiɗani ko noon won wiɓe cuddiɗo makko namnama e noddama hanki noddade goɗɗo ɓaɗi ɗon enen en gona sayankoɓe mbawa woɗɗoyde hen won noon ko ɓesgu yiɗata tawa laamu wona noon yiɗi saabu so wirnama han kanti firti ko seggueten ko laaɓi eyyi ɗum woni wirne hade ko laamu jogui so tawi soit haljidde hen wawa wirnede ko wawi kala hen ko woni ɓuural yo Allah lamɗo waɗanen ɗum Allah watta on fawtorde makko waɗa jaam waɗa deeƴal en kaali joni banggue jaltugol ndiyam ɗam ewnago waɗanoma yo balle mbaɗe wonko tinɗen addete banggue ceerno Madani Tall to o jarnama addama galle makko o hokki ministre de l'intérieur beele won balle goɗɗe ɗe tinɗa garɗe jantuɗe hen e fodora laamu nde beele yettinoma walla ala e tokara to banggue balle ɗe aɗa andi balle ɗe na waɗi hen ɓe gandanɗa hoore ma mbaɗi ko balle muɗumen tan nawi e guure muɗumen
na waɗi ɓe ganduɗa hooremaɗo ko mbaɗi ko balle muɗumen wonde ɗumen maire uji nawi e commune aji muɗumen eyyi won nawɓe ministre de la femme won nawɓe ministre de l' intérieur won nawɓe ministre de la santé e gueɗe baaɗe noon donc balle ɗe koɗe cariɗe kono era ngo nde dillere nde waɗi adane kam adinoɓe nawde ɓe ɓen nawtan directement ko wayno maire Agnam ko wayno maire Matam ko wayno maire Wourossogui ko wayno maire Ogo e ko nandi hen kañumen nawtan directement padani ni ha ɓooya Harouna Dia aussi Daouda Dia kañum nawtan Harouna Dia en kañumen nawan koye muɗumen tan directement tottoyi ɓen won noon ɓe gandanɗa hoorema ko ganduɗa saabu sa yi ko rendinanoɗo ceerno Madani ɗo henna ko so tawi ɗaccidama e muɗum walla ɗaccidama e rendinnoɓe wiyama yo nawe to fonno nawede to sa rena ko ferete hen ko ɓurata hewde e ko rendina ko tawde noon laamu wawi heedande en e nawande en to banggue transport o jogono en ɗum mbawen fawde e juuɗe men kadi laamu fecce ɓurata tan wawde jabde e goɗɗo fecce saabu so goɗɗo fecci joni ma won mbiɗo min mi yollama Abou Gaye ko haasdam ɓe dokki o e naggam o heɓani ko nandi hen ɗum foof nani e nder hen kono ko wawi hen wonde fof kam gaga ɗeɗon balle en tinan taw goɗɗum saabu so tawi en ƴeewi tuggude fodde hande lewru nde dillere nde waɗi ilam ɗam nde sari sa ƴeewi Tambacounda joni kañum e Kidira Bakel Matam Podor e ɗiɗo nokkuji sa ƴeewi fodde capanɗe joyyi fodde 400 e capanɗe joyyi e jeegom foyre fodde 400 e capanɗe joyyi e jeegom foyre kippi barmeji muɗumen fodde ujunnaje 3 e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi neɗɗo wurnoɓe e ɗin barmeji dañi caɗele fodde capanɗe joyyi e jeegom ujunere neɗɗo jalti galleji muɗumen sababude ndiyam heptude koɗorɗe muɗumen ɗe koɗorɗe jani ɗe koɗorɗe ndiyam debbinima e nder muɗumen jalti koɗorɗe muɗumen koɗo yi e école aji e wonɗin walla koɗo yi e caaleje walla e less ɓuuɓeje leɗɗe caggal wuuro ɓeɗon ko capanɗe joyyi e jeegom ujunere neɗɗo hono ndeɗo tonggode noon addi tottirɗum ko jandi wiyetende les échos kono noon ne kadi UNICEF kañum yaltini cimtol bangol noon foof nandi RTS digital kañumne e hoore muɗum yaltini e cimtol ngol eyyi firti tan ko ndeɗo tonggode konde gonɗude kono so tawi en ƴeewi tuggude ko école o udditi e joni fodde lewru école aji kewɗi ko natɗi jangguetake saabu so tawi ƴeewi to banggue Bakel to en fodde 24 école nana uddi janggaka sababude ndiyam wonde e muɗum to diwan mo Matam fodde 19 école nan toon uddi ndiyam nani e muɗum ha e oɗo saaha hande to banggue Podor capanɗe 3 école nan ɗon uddi ha joni e udditaka sukaɓe muɗumen janggade ɗum ɗo foof noon so tawi a rendini ɗum fodde 16 ujunere suka fodnoɓe janggude tuggude nde école udditi fewde ñallagal hande woni lewru hay goto muɗumen janggoyani nana jooɗi ena paadi kono noon ne kadi so tawi en ƴeewi alay saago yimɓeɓe mbiyata wonde cellal woni afo ngaalu so tawi a ƴeewi toon to diwan mo Tambacounda to en to banggue centre de santé ji jeegom toon to diwan Tambacounda o koko naati ndiyam so tawi en mbi noon diwan Tambacounda en ƴettat guila Gouloumbou Mataw payen ha toon to Kidira payen Bakel e ko nandi hen par ce que ɗum ɗo koye région koye diwan Tambacounda jeeya eyyi ko Sénégal oriental toon ko centre de santé ji jeegom uddi toon sababude ndiyam nadde e muɗumen to Jammel Matam ɓen kañumen ko poste muɗumen de santé ko kañum woni ko uddi so tawi koto guuriki Samba Diom ɓenne kañumen ko case de santé muɗumen ko kañum uddi sababude ndiyam heptude ɗum ɗum ɗo foof noon so tawi a ƴeewi wonɓe gandanɗa hoore maɗa ko ɓesɓe gonno ko toon jibin nden ndiyam ɗam waɗi Thielaw e département Podor Thielaw e hoore muɗum ko école muɗum c'est à dire ɗiɗon école aji en limti ɗumen e école aji département Podor ɗi eyyi koye école capantati école jaaɗi e nder département Podor ɗi mo Thielaw o ko hen jeeya kono noon so tawi a ƴeewi ha joni e oɗon banggue wonande e nokkuji cafrirɗi ɗi rewɓe wonnoɓe hen heptinoɓe tawa kayitaji jibinande ɓesguji mumen woni ko wiyete extrait de naissance uji ɗi koko boni par ce que ko ndiyam naati e muɗumen ko heewi boni hen suwa taw andede holno foti kono kam ko limtete koko ujunnaji
wonande extrait de naissance ɗi gandanɗa hoore maɗa ndiyam bonni ɗumen caggal kayde naati e poste ji santé ko faati e leɗɗe cafrodɗe hay goto anda taw no foti ɓeto muɗum suwa taw gasde kono noon wonko boni kam ko heewi ko ganduɗa hoore maɗa koɗo oton banggue so tawi en ƴeewi to banggue remru ko rendi département Matam Tambacounda non région de Matam région de Tambacounda Saint-Louis fofof so tawi rendinama fodde 113 piccal 5 hectares tawi ko maaro ko kama kunna hay goto soñani so tawi en ƴeewi fodde 200 hectares tawi ko yowiti e gawri makkari kanjje ñebbe fof kadi boni yoolima donc ɗeɗo caɗele kamɓe ɓe guuri ɗum nde wullago ngo wulli adani en nani no premier ministre holliri milliard uji 8 jaltinama pour wawde faabade ɓeeɗo président de la république Bassirou Diomaye Faye nde o yeehi Kidira o yeehi Fellemme o yeehi Bakel kankone kadi o holliri wonde milliard uji 8 ɗi haalama kono tuggude nden fewde ñallagal hande ɓe keɓani haw haydara ala hay goto heɓani ala taw ko ummi e laamu ngu ko tinɗen ko heɓa so wona noon balɗe ñanden wonko gandanɗa hoore maɗa arino e arrondissement Gamaje Saare fodde tonnuji 8 kono so tawi a ƴeewi haydara ala ko nafi arrondissement o e ko wonno nabbaji ko waɗino ballal seeɗa waɗino ballal e kono ɗum ko aɗandi no mbimami ni ko balle keeriɗe dawal gadanal ngal eyyi ɗum ko dawal gadanal ngal joni noon tawa jaafoɗa ceelawnaɓe to banggue ballal laamu jaafoɗama to yanima so tawi laamu felliti wiide yaltini milliard uji 8 guila nden ha joni sowa yettade beele ko yaltani walla sagui koye lawol eyyi enen kam yiyandema enen kam mbaweten wiide wonde ko yaltani saabu so tawi yaltuno wawa saggude e lawol tawde han ko laamu yaltini so yaltini heddoto kay ko yaltini ko mete fof yettudima walla yettudaki kono saggude e lawol kam wodanta en saabu so tawi en ƴeewi ceelaw kañumen ñanden pecca eko arno toon ko sakuji 4 maaro ƴeew boomari ceelaw nde sakuji 4 maaro ɗi 50 kilos ceelaw e diwan noon no woodi ko ceelaw manggo ngo tan fecci ɗum go tokos en on ko pecci ceelaw kam ko ceelaw manggo ngo e ko taari ɗum gaddana ko sakuji 4 50 kilos commune Doɗel no woruno fodde 3 e quelque wuro e amoji keeɓi ko sakuji 8 maaro ɗi 50 kilos commune o fof no woruno de ujunere kilo walla 50 kilos 50 kilos 50 kilos kay ujunere kilo kay ala hen ko 50 ala mi sikkanno mata sa ujunere kilo ñam ha wallude yimɓe seeɗa ko sakuji 50 kilos ɗi mbimam ko ɗi capanɗe kamɓe Doɗel naɓe ɓe keeɓi ko sakuji 8 commune o fof no woruno donc so tawi a ƴeewi to banggue ɗum o Demet heeɓi kono ko maire muɗumen waɗi Mamadou Elimane wona laamu waɗi ko Mamadou Elimane kañum yaltini nawi ballal toon to Demet toon caggal nde guesa muɗumen naati heddi noon ko hande o laamu ngu ko fodno ko kam to oton banggue suwa yettade yimɓeɓe ɗum saabi hecci hanki o guure ɗe puɗɗima wullitade wonande caɗele mbaɗi ɓe jalti nokkuji muɗumen podanama nana ɗamini nana porti goddi nana guuri noppi oto dirɗo fof gona yongade sikka mata ko oto gadduɗo maaro e ɗo nani klaxon fof sikka mata ko camion gadduɗo diwlin donc ha hecci hanki o sakuji mbaɗɗi buule e biɗoŋaji ooli ene pada kono noon ha joni yettaki ɗumen ko ɓurno yawde eko yettiɓe wonɓen e balle ko sakuji mehi pour ɗo lowɗon leydi mbawon faddorade ndiyam ɗum de kam wonɓe gandanɗa hono maɗa nane joni jarlihi jaltini ɓe ujunere sac ɓe ujunnaje 1 sac pour wallide joomum kono sakuji baɗɗi kam ala ɗum suwata o yaade toka jaafoɗa to banggue dawgol hewno wonde ko so tawi hayso wona campagne so yimɓe paye campagne kala podoje jettine ko adi woote so tawi yimɓe poddanama woni ko laamu fodi walla ko opposition fodi fodore nde ronkama yo yetto ha élection o ari beele battinta e élection électorat mabɓe e ko ɓuuri hewde e nder temedere kala 95 podoje podetanoɗe so tawi mbaɗaka haade élection ngaji mbadde waɗetake ko waɗete hen ko wona ko yawata leltat
sabu eɗen gandi ko podoje campagne e ko battinde yimɓe ɓe mbaɗa découragé walla en jiiɗa campagne o sabu en jii opposition e pouvoir fof jeehe dande maayo ngo e guure joolaɗe ko hen heewde beeleɗa ko ɗum ustata campagne e opposition yeehi wona mabɓe yettoyiɓe dande maayo kono pouvoir minen min mbiyata ko yettaki dande maayo pouvoir so tawi ene wiyete ko Pastef tête de liste mabɓe woni premier ministre wondi koye président de la république kono ala fof ɗo yetti e guure dande maayo ɗe ɓe jeehi juude kay juude holton jeehi juude jaaɓe Ousmane Sonko eyi voilà mataw kay ko yimɓe mabɓe wonɓe toon ɓe Sonko yahani si yahani hay goto mi anda si de si ene wawi yaade kono mbimam wonde ko tête de liste mabɓe o tête de liste mabɓe o yahani tête de liste mabɓe o yahani e dande maayo o wirtima noon kam ummade kiidira o ƴetti goudron wur Bakel Matam walla Bakel Kanel Matam a famde o dartoyi Wourossogui ɗon o waɗi seeɗa ɗuma makko o ummi ɗon o yaaɓani Agnam nde o ari o dikki ɗon kadi Farba Ngom o ummi ɗon ko noon o ƴettiri ɗum taliyol ngol o fay Podor o jaɓa Mbollo Birane no feewi noon Mbollo Birane jaɓama ɗon no feewi ala no feewi kam ala hen ijam ala ala aɗa andi ay kala ɗo mbiyefeego waɗi eyyi so ari o daroto kala ɗo mbiyefeego yimɓe waɗi aɗa andi refe makko ko yiide yimɓe to an ka militant an joni ala an toka ka militant hay anne kayne ka militant ala min wona militant min joni ñaam tan komin jiimi mi wima Mbollo Birane eyyi mi yii ko heewi wonko mi yaani banggueji goɗɗi eyyi so tawi a yerodiri Mbollo Birane e banggueji goɗɗi juude Ibrahima Abou Guet kadi so haala Allah o waɗi mobilisé no feewi eyyi Ibrahima Abou Guet waɗi mobilisé no feewi kono mbimami wonde so tawi a ƴeewi e mobilisation ngaji ɗi pop par rapport e kam e guure ɗe ɓe ndewi ɗe en wonande ummade kam kiidira fayi Bakel fayi Matam ha gara ɗo e Podor e ko nandi hen sa ɓeeti ɗon tan ma wi wonde ɗiɗo nokkuji mbaɗi mobilisé no feewi ɗum ene wawi jaɓede kono noon so tawi ko mobilisation pour mobilisation fodde wonde mobilisation min mbiyatmi ko ene ngakki wona question wonde militant noon kalten ko tête de liste Pastef Ousmane Sonko tête de liste jamma ak njeriñ mo Amadou Ba tête de liste muɗum nan ɗon takku wallu en jiyani tête liste uji mumen garten joni e jettima département Podor haade Allah waɗi poɗodal Cheikh Oumar ani Abdoulaye Daouda waɗani joni ko Moussa Hamadi Sarr e Abdoulaye Daouda toka leyɓe ɓuuɓe campagne eyyi kamɓe tête de liste ɗi jinmi wiide gonande Amadou Ba o e gonande président Macky Sall o e nder département de Podor e yiyandam e ley eɓe ɓuuɓi kamɓe ɓen ardiɓe no wowno waade neɗɗo gardiɗo département ni e meeting ngaji mum e gulali mum kadi koɓe sukaɓe kamɓe paapo e mawɓe yaaɓeɓe ko saabi ɗum eyyi aɗa andi so tawi a ƴeewi e nder département Podor tuggude ko campagne o udditi ko fewde ñallangal hannde tête de liste département Podor Jamma ak Njeri ko toon woni tête de liste hono takku wallu ko toon woni heddi ko ñanden en kaalino ɗo mbimam takku wallu ɓe cuwano haw fuɗɗade campagne par ce que ɓe joyiɗima fodde balɗe 5-6 ɓe puɗɗaki campagne toon to département Podor to ala woni Ablaye Daouda en ɓe mbaɗino Podor Aissata Tall Sall ɓe mbaɗi kono mbimami wonde koɓe leeli fuɗɗade nde kaali hen nde on saaha ɓe puɗɗaki eyyi nde kaali hen nde on saaha ɓe puɗɗaki par ce que nde ɓe puɗɗodi de so tawi a ƴeewi ko Amadou Mame Diop yettoye département Dagana kamɓe fof ko toon ɓe jeeyi Aissata Tall Sall ko toon wonno nde ɓe naati département Podor Aissata Tall Sall yaade Ablaye Daouda Diallo famde continue hono noon hanki mbaɗi sikki hanki mbaɗi sikki Ablaye Daouda ponno wonde demet hanki kono noon so tawi a ƴeewi no mbimami ni tête de liste hono Jamma ak Njeri Moussa Hammed Sarr tuggude nde campagne o udditi département Podor fof o waɗi ɗum kala commune gonɗo e nder département Podor o waɗi ɗum o waɗi hen meeting haali par ce que ñanden mi jooɗima ɗo henna tawi won en jehino toon wuro Pete mi anda Pete holɗum sa hedde waali nde jeheten waali nde ala wona Yarlaw wuro ngo ko Pete wiyete
ko pere kam wonɗo joftata noon taw wona pere meɗen oyoto eyyi wuuro ngo toon par ce que ñande garɗen waali ñande hen waajo wi wonde eɓe joguino batu pour Moussa Sarr to wuuro ene wiye pete hay kañum ko ponnoɗo yaade jaatigue men o noon wi ko ponnoɗo yaade batu ngu haɗimo yaade batu ngu ko en pete ol walla pete obak kam waɗan miijiti kanko o yeehi ha toon hecci hanki walla hanki ɓe gonno ko to waw wami firti ko kamɓe kam e nder département e nder nokkuji ɓurɗi lobbinade ɓe jeehi toon to Yarelaw to ɗo aj baali en e ko nandi hen ɗi toon nokkuji fof ɓe mbaɗi ɗumen kamɓe e nder département Podor ala ɗo ɗumi goppi heddi noon ko no mbiɗa ni campagne o omo ɓuuɓi toga woni noon aɗa andi ko haɗanno campagne o ɓuuɓde ko animation tawa ene woni ɗo enen ko ɗo gonɗen ene waɗa dille kono ene fonno ɓurde ɗon sababude hande o wonande to banggue moyen ngaji communication no mbayni en to banggue réseaux sociaux ji ɗi no mbayni en campagne o ene fonno wulde ɗo henna kono noon campagne o ɗo o wulani o dakmani ɗo foti wonirde ni tagami ɓeydanma hen aɗa andi hande laamuji ɗi en mbi Allah andi ko wonoyta kono sukaɓe kañum jogui laamu ɗi par ce que sukaɓe gotata duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jeetati ne wawi dañde laamu kono holnaki kamɓe ko guiƴiraɓe mabɓe jogui laamu ko guiƴiraɓe mabɓe ɓe gone foɗodirde guiƴiraɓe mabɓe ɓuumnani ina gulna kamɓe so tawi hande Abdoulaye Daouda ɓuumni Moussa Amadou Sarr ɓuumni ko saboto ɗum e aɗa andi no mbimami ni en aɗa andi so tawi a ƴeewi yannon yo haaɓi yo dugde kono yo jiw yo janju aɗa andi min mbiyanmi wonde ko to banggue Moussa Hamadi Sarr o dillini tigui tigui holko waɗi ɗum par ce que c'est la première fois wondemo tête de liste département c'est la première fois jeeyedemo e liste ni jeeyedemo tan ni e liste ko ngol ɗo woni gaddanol makko sakantuma noon jeeyede liste mbaɗaɗa kadi tête de liste département Ablaye ko ancien ko doyen ko ɓooyɗo hen ɓooyɗo wonde e liste uji ɓooyɗo ardade so tawi ari ha hande o koye muɗum o ƴañodirta toon walabo kanko mbiyeten wonde ko o dillini par ce que woni o dillini so tawi a ƴeewi mobilisation ngaji ɗi o waɗi kanko ko cukalelde hay sinno tawi ballal nani hen sen ƴeewi ko waɗi Fanay ko en ƴeewi ko waɗi ɗo eno Bokkul ko en ƴeewi ko waɗi Dagana ko en ƴeewi ko waɗi Richard-Toll ko en ƴeewi ko waɗi Podor ko e hoore muɗum en ƴeewi ko waɗi Jambo ko waɗi Ndiayen Penda ko waɗi ha ɗon ɗo jumɗo henna ko waɗi Pategal ko waɗi Daara Halayɓe palol dande maayo ngol caggal kay naddemo jum sa ƴeewi mobilisation ngaji ɗi te kadi kamɓe ɓeɗo mawɓe ɓe wondi ɓe Cheikh Oumar Anne e Amadou Ba nde ɓe naati département Podor tan ko Moussa kanko jogui konngol kala ɗo ɓe gari ko kanko ɓe gadda tottude konngol ko kanko haalata message makko fayi koye sukaɓe ɓe oɗon message eɗen mbawi wiide o ɓenni eɗen mbawi wiide ne kadi kanko o dillini tawde kay ko ngol ɗo woni gaddanol makko dikkade ko dikki ko kadi o dikkodiri koye mawɗo kadi mawɗo mo dikkodiri o wona cukalel to banggue poids politique wona cukalel wona pamaro to banggue dewi rewi muɗum ɗo rewi ɓe gona gotum kono noon so tawi o wawi arde hande o ha kañum joguima fayre Abdoulaye Daouda Diallo hande o ala gonɗo fayre makko hande o e nder département Podor so wona kanko Moussa a falani ɗemgal ala mi falani ala tawi ko gonga mi falani ala toga ala mi falani ala toga aɗa andi min sadi ko kalmi ko joni jinmi wiide ko kala ne mbiɗo kesso ari mbiɗo ɓooɗo jogoto ko jotte mais yanjo mbiɗo kesso ha taske e dingal bawɗene kokka mbiruji sindiɓe ndaalaji wuttoɓe mañaji ne palto no waɗa ngayilaji mbiɗo kesso foti hollude ɗum e mbimami noon ko ɗon woni ɗo mbimami ɗo kanko Moussa o holliri ɗum e nokkuji ɗi limtanmami ɗi mbimami noon par rapport e Abdoulaye aɗa andi ɗo joni so tawi aɗa ɓetaɓe so tawi aɗa ɓetaɓe hakkude makko e mo wondi hon tedde liste o aɗa andi kamɓe toon to banggue tedde liste uji ɗi so tawi a wi tan aɗa yerodiremo e Abdoulaye Daouda Diallo mbiyata ko non hay ko Ibrahima Sy en jinmi wi tan ko tato Ibrahima Sy won tedde liste Pastef département ala Ibrahima Sy ko mayɗo par ce que aɗa andi ala dami jomam aɗa andi pourquoi to accumi joom tan kadi ko parti ji kalten won parti ji goɗɗi en kalani
Channel San Sall jogi toon neɗɗo nan toon parti ji goɗɗi nan toon ha heewi kono hade mbiɗen ko ɗe cikkuɗen ɗi to banggue ɓeeto Allah andi ko mofti no wawi ɓe mbiɗen ɓe mbasa wonude ɓen kalani ɓe gooni yo Allah jogui ɓe kalten joni Ibrahima Sy ko parti au pouvoir ko première fois kañum woni tête liste département Abdoulaye Daouda ko tête liste département o woni wona goho wona ɗiɗi kanko Moussa Sakho ngol ko goho kanko woni tête liste département ko ɗum waɗimi wiide sa ɓetti noɓe mbayi ni awnan ɗon Alsar mi faami Aissata Aw nan ɗon kono ko landaji ɓuɗɗi yitanade ɗi kalɗen nde kalta ñande nde haalane lande Aissata Aw wona ko non Aissata Aw ni wona lande jogi mawma wona ko Racine Sy o woni Racine Sy o woni eyyi ko wadde ko saabi hono jiɗɗo Racine Sy anen a haalani sa yiyen kalane ko ɓurɓe kalɗen ko ɓurɓe kalɗen tan ko ɓurɓe yitinade ɓe aɗa andi ɗon ɓeɗo tatano joni aɗa andi ɗon Ibrahima Sy Abdoulaye Daouda Moussa Hamady Sarr ɓe tato so tawi naatino digal Aboubacar Sy tan ko gonga wonde sukaɓe wonde responsable en Lamba Ka nde fonno wulde jaw eyyi mbimi aɗa andi ko ɓurno wawde wulnude Lamba Ka e hol ponnoɗo adade wulnude Lamba Ka ko ministre de la santé tête de liste département Podor et parti au pouvoir rutti woni ministre de la santé rutti woni représentant parti au pouvoir e nder département Podor aɗa andi on sinno wonano wonde ɓufti ko tekmuɗam a faami de fotani ɓubrude to banggue muɗum to o ɓuɓande togara e o wulanine de mboɗande hay somo wulina aɗa meeɗi widema ɗo meeɗi widema hewɓe nana duuɓa ko yahoɓe ujunere neɗɗo nana duuɓa ko yahoɓe golle jamma wona golle ñalawma ruɓo keway ruɓo ujunere jahowo o ujunere yahoɓe ɓe walla ujunere yaaɓe ɓe ruɓo o nde mbiɗano nde mbimama wonde kala hen jaaɗo yadani e haydara ko kuufi guerte tan par ce que ɗum ne kadi en jimali mum wonde fof mamo yaada won yaaduɓe de togara ay so tawi a ƴeewi yaaɓe ɓe fof kamɓe fof noɓe potirno goto e mabɓe fof wat ɓer tuma nde yahani nde so noddino ko nototono ɗum ko e nde yeehi nde nde noddi nde holko noti ɗum won wiiɓe gondani e makko kono to less gondi ko e makko te kanko gorno won wiiɓe wonde ene gondi e makko to taw to less gondani ɗon ko gonga eyyi ɗum wodat tan kono sa ƴeewi ko sakkiti ko tourne cakkitiɗe mbimami tuma ko cakkitiɗe a tawa ɗum fuɗɗima dillude seeɗa saabu holone Ibrahima Sy en wawi wonde min kam mi yiyani e to an ko parti goto tan ƴewata ala mi ƴewan parti goto ay min ɗo gonni ɗo ala mo goppumi wonande parti ji ɗi kala hen ala mo goppumi kala hen ɗo jooɗimi ñalawma somi heɓani ko ummi e muɗum mbaɗa jogui mo gandumi toon mami noddu ɗum mi wiya ɗum kibaru ɗo holno wayi taw ɗon ndendi miijo walla taw ko jaynege to jaw non hay somin ndendani miijo namdo ɗum tan holno résultat toon no sifori soit koto banggue mobilisation soit koto banggue discours aji joni te ko ɓuuri hen hewde ɓuurmi abbade min koto banggue discours taw ha gasa nde fuɗɗa faade e mobilisation toga yimɓeɓe jiiɗa wiyede kalanoɗo ɓaƴene wiya temps o gasi ɗum jogui gadaji peeɗe yimɓe gatten goho ko fitinaji e sakket campagne o ene heewi wadde ɗiɗi jinmi kaalen Abou Gaye holto mbiruji wonnoɓe lande APR guila e dekkal ngo Macky Sall ne ardi ɗumen no teddini ɓe waɗɗumen hunde foof ina piida e koye mumen ina mbarodira ina dabodira ina donka yo ndendu callani Macky Sall hande Ousmane Sonko e Diomaye compi mbaggu wiyannoɓe komi tan kaari min hay goto memata komi joom yaas jaje holla birɗe komi jaltaɓe Elimane holto ɓe goni kala wiyannoɓe wona Barthélémy Dias kala wiyannoɓe jaje holle birɗe nde jaja holli birɗe nde birɗe muɗumen mbaɗi gudde ha hande o haɓannoɓe koye mumen tan ne mbawdira togara ayi campagne o en kaali ɓuɓgol makko kono campagne o waɗi fitina o noon ɓuuri yaadude koye banggueji ɗiɗi fitina o ɓuuri yaadude koto Samba Sa Kaddu woni Barthélémy Dias en e Pastef mo Ousmane Sonko par ce que waɗi ɗum ko kamɓe ɗiɗi jerodiri to banggue duuɓi kamɓe ɗiɗi jerodiri to banggue poids ji politique ala wona duuɓi tan wona kamɓe tan mbiyatan ko banggue duuɓi hono mabɓe en kayne jogui duuɓi nana mabɓe en ndi a hen goto dillani susa yaltude ala ko kamɓe tan nande sifa non aɗa andi so tawi aɗa andi so tawi en mbi wonde kamɓe yonta goto toga e kamɓe koɓe yonta goto kono noon koɓe yonta goto kamɓe koɓe jogui ko heddiɓe ngala ɗum haysono tawi kamɓe heddiɓe cuusal e pellital de haysono tawi kamɓe heddiɓe ɓe kamɓe muɗumen jerodiri duuɓi koɓe jogui ko heddiɓe ɓe ngala ɗum walla ɓe ɓuuri ɗumen cuusal e pellital togara ayi cuusal e pellital ina woodi wonɗo woodi won kadi ɗo woodani heddi noon ko ari ha hande fitinaji ɗi mbaɗi mi wima wonde fitinaji ɗi koye kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo woni holko waɗi ɗum Barta wonko jogui
Ousmane ene yiɗi ɗum heptude kono noon Barta ko jogii ko Ousmane yiɗi heptude ko fof gooto maɓɓe fof wonɗo yaɓɓi ene sali yaɓɓidde ɗum ene jeeya ko addaniɓe sertude kadi Ousmane wowi ko tamde yimɓe somi haali mi jaabetake so tawi mi ari e nokku kala mo ene haala ko min uddata haala hay goto haaltata caggalam koko welimi ko ɗum kaalani hay goto windanta kam discours am Barta jaɓani ɗum ko mbinamami nane ari a faami de Barta jaɓani ɗum gila e awwal gila nde ɓe cuwa sertude nde Barta jaɓani ɗum par ce que eɗen tesko nde ɓe mbaɗata liste uji maɓɓe député ji oya mo Déthié Fall jamfinoɓe ha yeeyi liste uji maɓɓe oɗon aɗa andi ɓe mbino wonde ko Barthélémy Dias eɓe guittano ɗum neɗɗo Barta wi neɗɗo muɗum iwata wona tan alay saago woni maire ɗo Marisso par ce que koye politique wona oɗon ko maire so tawi ɓe guitti ɗum so tawi ɓe guitti ɗum ɓe gaddi goɗɗo surtout kamɓe ɓe jiiɗi ko libde poids muɗum politique Barta jaɓani ɗum ƴañodir ha Khalifa Sall yeehi ha ɗeɓi jabde caggal muɗum kanko Barta o sali holko Ousmane Sonko wino Ousmane Sonko wona wino wonde ko min noddi Barthélémy mbimi ɗum woppu ko jagguɗa ko par ce que o yiiɗi hollude wonde ko kanko jogui commandement Barta nde nani ɗum nde wi wonde ala o jogaki commandement muɗum donc ko kamɓe ɗiɗo koɓe gondino ɓe jaadino kono noon ko malgré mabɓe wona e sagoji mabɓe alay saago ɓe ndendar haare tawde woni wonmoɓe kaɓoro ɓe ndendina doole mabɓe ndendina sembeji mabɓe ƴeewa libde on ɓe liiɓi ɗum ɓe gayni ɓe ceerti e oɗo saaha hande o ko kamɓe ɗiɗo dikkodirta kala ɗo pelɓodiral waɗi ko kamɓe waɗi mi nani Ousmane Sonko e discours makko oɗon discours ni fof hande o ɓurmi ɗum par ce que laamu ngu so tawi ene wiye puniɗo ajjoto nguɗo laamu kam ajjaki lelori ko banggue te nde lelori banggue nde so tawi woni ko ngu puni ngu ƴetti ko en ɗiɗi ɗi fof totti banggue goto saabu so tawi en ƴeewi eɗen gandi e yiyandema wona yiyandam tan hay yiyandema hay jende mabɓe kamɓe laamiɓe ɓe aɗa andi holko waɗi ɗum togat ñande 16 Samba Jikkoyi no Samba Sa Kaddu ñande 16 muɗum attaque holmo attaque 16 o e hol biɗo yo attaque wona ko Abbas Fall tedde liste mabɓe Dakar ɓeeɗo goni koye damar galle muɗumen ko ɗon mbaɗi mobilisation muɗumen aɗa andi ko wiyete ko fof ko kamɓe Pastef na mbaɗata attaqué ala ndem yeehi kawni kam yimɓe mabɓe mbaɗa attaqué togare yimɓe mabɓe mbaɗa attaqué yimɓe mabɓe so tawi ko kañumen mbaɗa attaqué nda kadi ko kamɓe mbaɗa filmuji ɗi kam ko kolliri ko wona kamɓe mbaɗa attaqué ko kamɓe mbaɗi attaqué saabu ko kamɓe yiya eɓe jogui jasiji eɓe jogui pérelaji togara ay hande o koko neɗɗo yiyata nanata noflo falkiso kono ko woodi ko yimɓe ɓe ene gandi ɗum ala hande woodi ko goto fof ko filmanta neɗɗo mo moƴƴande yaltina bonande joñe banggue togara ɗum tan woodi ay fattanmi haalma aɗa andi so tawi mi wima wonde koye mabɓe ummorto aɗa andi holto pawmi ɗum holto kala itinéraire parti fof politique dawowo ministre de l'intérieur e kamɓe fof ko kamɓe mbaɗata planning o préfet Dakar so tawi ko ɗo ene Dakar oɗo parti yo rewgol ɗo lawol o parti yo rewgol ɗo lawol o parti yo rewgol ɗo lawol joni noon min so tawi mi woppi lawol ɗo ponnomi rewde ɗo mi tawoyima an lawol to ndewnoɗa to so tawi caɗele mbaɗi toon hol gadduɗo so tawi ka biyeɗoɗo haaɗo tokar min mbiyami no wa sasat min mbiyami haadga kala men goppuɗo ko lawol wi ko tawi ko kañum toñi eyyi ɗum noon waɗimi wiide wonde ko kamɓe toñi aɗa andi holko waɗi ɗum so tawi mi rokkima yeru mbimam wonde ɓeeɗo Samba Sa Kaddu goni koye nokku muɗum mobilisation muɗumen kamɓe ɓe gummima to ɓe mbawno ummade foof ɓe tarni haaɓe gari ha ɗon ɓe tawi ɗumen ɗon eɓe gulla ɓeɗon holko padi jaaboɓe nde jaabiɓe nde togar fattan non wona yitere wotere non mbimami wonde ko ɓeeɗo ko ɗo goni Djibijien ko ɗo woni a faami min ko ga gummimi laabi ɗi no mbayi hewde ni nokkuji ɗi no mbayi yajde ni eɗo podmi rewde no wayi hewde ni so tawi wona provocation so tawi mi ummima ga mi ari ha mi tawi Djibijien ɗo woni ɗo ene kala ko tawimi ɗon ko min rokki hooram kadi ko min waɗi saabu so tawi mi yahano hon ɗum ɗon waɗata ruttima nde ɗum waɗi nde tedde liste mabɓe darima wi wonde kon bettuɓe min kon horɗanude ruttima wi yimɓe muɗum joguiɗo jaasi joguiɗo laaɓi jaltine puɗɗode hande jamma non fattan gonmi koye arandema ko doggol ngol nayi eɗene kaɗo haala non gonmi koye arandema puɗɗode jamma hande o ruttima nde ɓe jeehi kungel nde la même chose ko kamɓe ɓen goni koye nokku muɗumen kadi ko kamɓe tawoyi ɗumen toon
Saint-Louis o ɓeɗo so tawi woni ene mbaɗa caravane muɗumen non togor watta ɓeɗo tawi ene mbaɗa caravane muɗumen ka baɗo analyse heɗemi haalani tan ka baɗo analyse heɗemi haalani so tawi Barta wi so ara nokku hoto hay goto ɗum sonko e politique neɗɗo nal ɗum ñande foof Abdou Diouf jaɓɓama PDS soppi Abdou Diouf no fof laaɓi jaɓɓa soppi no foti soppi jaɓɓa APR so neɗɗo wi wiyetake noon wona gonga donc Allah kalten mboɗo yaade Barthélémy Dias mboɗo yiɗimo ko cusɗoyede koye gonga makko woni kono wiide so ara nokku hoto yimɓeɓe mbi sonko so mbi noon heddi ɗum jaabi Bakel ɗum jaabi Bakel ɗum haali nda ɗo wi ko kala mbiɗo o ƴetti o wi kala ɗo nani neɗɗo wi sonko o waɗa ha sabananga mo ɗum neɗɗo politique waɗa tan kono togara kamɓe koɓe dikkodirɓe tan mbimami eyyi kono aɗa andi kanko so tawi o wi noon o fotani wiide noon so wi noon omo foti wiide noon aɗa andi holko waɗi ɗum hay goto yiiɗa heddoto noon ko ɗum waɗa min mbaɗa wawi wiidemo wonde min so non ko politique ko noon wayi min mbaɗa wawi wiide wonde so tawi mi ari ɗo henna ko gonga mi yiiɗa nande ɗo henna haalama kono a wawa hadde nande kono mi wawa hadde ɗum heddi noon ko ménage uji ene mbawi wodde mi wi wonde so tawi mi ari ɗo mi yiiɗa nande ɗum ɗo ɗum aɗa andi woni haala e campagne wonno ene haalde nanoɓe nanita ɗum han oɗo ko gonga ko pellital muɗum ko ɗum waɗata wonɓe wiyoma ɗum ko haala campagne kono noon ko wawi wonde foof Barta eɗen gandi kañum ko tedde liste ko politicien ko jiilotoɗo so tawi woni kanko Ousmane Sonko en tant que premier ministre haala ka o haali hanki ka en tant que premier ministre donc directeur de campagne a faami de directeur de campagne olen tedde liste ko tedde liste joni kay wona premier ministre ko tedde liste tan ala kanko ɗo yahara ɗo henna o yarata ko inde wondemo premier ministre koye nder ndiɗon mbaadi o haalata o haalani e haala wondemo tedde liste législative uji par ce que so tawi wonno ko tedde législative uji so tawi o ari o haalata ko haala loi ji assemblée nationale kala ɗo ari o haalata ko haala programme pouvoir gouvernement holko foti waɗde donc ɗum ɗon fof so tawi waɗi en tant que tedde liste mbima en tant que premier ministre hay sinno ni wona premier ministre en tant que tedde liste gonɗo e pouvoir so tawi o ari o wi wonde ministre de l' intérieur mbaɗa rokkuma délai 24 heures ka moƴƴa jaama yo Allah teddine e oppude haaju hammuji ma e ngal ɗo dawal e jettilewal communication yalla hokku en artoyde ɗo talata gayowo tawa kala poɗɗo hawde haawi kala poɗɗo suɓade suɓima e jaam e cellal kissal wona ɓamtare leydi ndi kono tan no mbiɗen nane ni gacce no mbaɗi neɗɗo ƴetto koddiɗo mum ƴetto bandu mum ƴetto passe mum ƴettomo rendi leñol goɗɗa wiya ɗum huula jabade kañum fof nane mbino ɓene doga ne moltoyo ɓene jiiɗi yaade Sonko enen mbiya min cohlani on subbohum ina doga gacce mbaɗi jaafoɗon yewtande ko ɗo haaɗi Djiby Diatta banggue caméra Ali Fall montata Allah ƴeɓɓoga e jaama ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah am ɗo jaaɓi